bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓoɓene ayaw titonde tv yeɓoɓen to henno kadi to sengoji youtube caggal nde jettuɗen mbajjiriji ɗo ɗo mbaɗa laato julɗen e bajjo Ouraysiyankoɓe timmoɗano baɓe jol makka mo yimɓe jinneji tagra sababude mum noon pagortoɗen mono je jettoɗe fewde enene baba juuroɗen halifaɓe diine e halifaɓe banggue dawrugol nde tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuuri on hoore wonno wono ɗumen angue tigui bandiraɓe musidɓe hande kadi en garti wadde ne mbaɗanno ɗen invité ɗo hen goto e hohoɓe leñol ngol goto kadi e guindiyankoɓe leñol ngol goto e sernaɓe e nder leñol ngol goto kadi e gando taw noon ko gando leɗɗe tigui rigui ɗum noon on so tawi en kaali ɗum woni ceerno Moctar Ba ɗum noon fulɓe ne kewi de konngol ñaƴata ko woni ko jomum en gaccat o salmina renno o joni garten e nder buddi yewtere men. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين caggal nde jettuɗen Allah julɗen e ɓurnaɗo windere ƴetten wonɓe sababu men wodede oɗo aduna woni nene baba en jetti gendiyankoɓe hatanteɓe haranteɓe en jetti seere men to banggue diine en jetti seere men to banggue aada en jetti dendagal bandiraɓe men hettiyankoɓe nde ɗo yewtere nde ganduɗa tawa kadi ko miñiragel meɗen giɗo meɗen Djidy ɗowata nde ɗo yewtere onon kala on calminama e mbadi kuptindinde Djidy min calminima onon kala on calminama e mbadi kuptidinde ɗum noon ko ceerno men ceerno Moctar Ba mo gandanɗa hoorema darde mum koko tengtini e nder rendo fulɓe ha rendo fulɓe kala seedi te kala ɗo pulago noddima omo heeɓi min noon mboɗo jagguirimo ko ceernam e fannuji ɗiɗi ɗo banggue pulagu nde tawno gandal makko hen en mbawa qimlade ɗo haaɗi kono noon kadi ɗo banggue gande ɗe gandanɗa hoorema taw ko gande ɗo banggue leɗɗe ceerno kadi wonko Allah yeeɗi ɗum hen wonko Allah rokki ɗum hen ha ene jogui jokkodire towɗe fa tabarakallah machallah un peu partout dans le monde entier sen belama mbiyat ɗum noon ko ardi eɗen naata e nder buddi yewtere nde alay saago en mbiyat holi gonɗo ceerno Moctar Ba. Djidy a jarama ko bandiraɓe kewiide ko neɗɗo wawa haalde hoore muɗum kono nde tawno ko ɗum aadi so tawi neɗɗo huccodiri e bandiraɓe muɗum leñol mum ɓe ganduɗa ko yiyannoɓe ɗum walla ko nannoɓe ɗum won hen ɓe ganduɗa tawa ina kumpa neɗɗo holto jeeya holto hendin ɗin gendiji eɗen mbawi wiide kombo ceerno Moctar komo gendi Sénégal sen mbi gendi Sénégal ko holton eɗen mbawi wiide ɗum koye nder département Tamba eɗen mbawi wiide ɗum ko wuuro wiyetego Thiacoro Aynaɓe ɗo kewmi wiide Thiacoro diri e golle Thiacoro Aynaɓe ɗon woni ɗo mboto o Dasa ɗum tawete koye funnague Tamba e commune mo ganduɗa commune Neteboulo ɗon woni ɗo ceerno Moctar woni ɗo jeeya hakkude muɗum e Tamba ko ɗum 10 kilométre jinnaɓe ba ceerno Moctar ɗiɗo ɓe goto wiyete ko Samba Coumba Ba woni jinnaɗo gorko nene men wiyete ko Fatoumata Diallo oɗo woni ceerno Moctar Ba Djidy ɗum fulɓe ne kewiide andude beyi andude baali andude pucci andude bambi andude gueloɗi andude kange kalis ko andude hoore mum ɓuuri ɗum ne tawno oɗo présentation hay hunde ala ko ngakki hen hay hunde ala ko manki hen kono en beltinima bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe wonɓe toon to sengo men Facebook ene jeeɓa en guila e commentaire uji hay partage uji ɗum noon yoɓe continue wade partagé ne tawno yewtere yiɗande yewtere ɗo ndere walla jogorde yewtere ɗo nde ko yewtede hewde jencude jogori wonde holko woni leggal ceerno Moctar Ba. Alhamdulillah Djidy leggal en mbawa haaldude ɓuure leggal nde tawno heɗen mbawi wiide sen duttima to banggue tariki eɗen mbawi wiide neɗɗo o koye leggal o yalti nde tawno eɗen gandi bamen Adama wonno koye aljannaji kamɓe yummen Hawa toon ɓe gonna e aljannaji Allah newnani ɓe kala ñamanteri e ɓiɓɓe leɗɗe toon yoɓe ñaam ha heddi leggal gotal ngal ganduɗa jomiraɗo wingal ɗo ndentoɗe ngal ɗo leggal Iblisa eɗen gandi to banggue huɗede muɗum ari funti ɓe haɓe jotti leggal ngal ñamde mabɓe leggal ngal woni sababu tellinede meɗen nduɗo adunaro waddi en paami so tawi woni to banggue ñamde mabɓe leggal ngal yummen Hawa e bammen Adam ngal ɗon leggal woni sababu tellinede wadde o ngal ɗon leggal ngal woni gongal sababu
yimɓe ene jibine nde tawno kala mo neɗɗo mbo ellota ko debbo mbo ellota ko jibinta wadde nafoore leggal se duttima tarik to banggue caggal leggal nafoore mum neɗɗo wawa haalandema muɗum ɗo tolni yeru tan hande so tawi woni a wi holko woni leggal toɓante ko ardi fof wona yimɓe toɓante ko leɗɗe toɓante toɓoji baɗoji e nder aduna ɗi fof ko leɗɗe gonata sababu toɓo majji enen noon keɓen enen yurmede nden ɗon mbawe naftorade to banggue toɓo ngo en firtisete kadi kala taaridi kala nokku mo ganduɗa leɗɗe godani ɗon go'o hewata toɓo ɗimmen muɗum kadi to banggue foofago neɗɗo wawa fofirde no yini wadde eɗen mbawi wiide en mbawa haldude ɓuure leggal wona to ɗaɗi mum wona to haako mum wona to leɗɗe mum jorde wona to banggue ceeɓe muɗum wona to banggue condi mum wona to banggue partout leggal woni aduna o wadde neɗɗo kadi heɗen mbawi eɗen wawi caggal Allah inola neɗɗo wawa wurde gaga leggal neɗɗo wawa wurde gaga leggal saabu si tawi en duttima to banggue docteur eɓe arabeɓe e docteur eɓe tubakoɓe ha enen to banggue ɓaleɓe ko ala foof leggal ala foof lekki ki mbawɗa yiide ina hutore ina naftore taw wona e banggue leggal mi nani kala safara ina tawe e nder leggal ɗum ko hunde wonde walla ala ko hunde no mbawata riwtude en tant que spécialiste aɗa andi leggal neɗɗo wawa haaldude gandal mum comme no kewmi wiide ni gandal ko Allah jeeyi ɗum kewmi wiide neɗɗo si tawi ina haala yo haal tan ko andi ko wata wi ko ni woyi walla ko ni woniri yo haal tan ko jangguina ko wadde fodde ko andi ko en tigi leggal to batte mum nafoore muɗum hay finde tan jiya leggal keccal ina ɓeyda gurdam ina ɓeyda guite belɗe kadi ñamantiri kala ko neɗɗo wawi ñamde ñamantiri ɓurdi wadde fayida ɓurdi wawde rokkude cellal ko leggal wadde diji du leggal sadio somi heeɗima yimɓe mbiya pourquoi hoɗon jaaha to ɓeɗo oɗon jaaha to sernaɓe ɓe wileɓe walla hoɗon boppe leɗɗe walla naggam diɗo sortiri ɗo jaglam holno bani adama wawiri wurdude caggal leggal donc wadde firti leggal nafoore muɗum ene yaaji neɗɗo wawa haaldude nafoore leggal diji du wadde leɗɗe ɗe jiita docteur eɓe joguiɗe guila e poɗɗe muɗum ha e siroji muɗum ha e ko ñaɓorte muɗum kala ko jiiɗa itta koye leggal par ce que hoore musande lekki muɗum ne woodi reedu dogandu lekki muɗum no woodi neɗɗo si tawi mankirama ƴiƴam leɗɗe mum ina ngoodi e nder balɗe tati so omo yara de ƴiƴam makko artan wadde neɗɗo si mankirama ko wiyete ndiyam nde taw noon ndiyam neɗɗo ko ndiyam kadi ɓurata wawde dognude ɗum leɗɗe mum ina ngoodi leɗɗe mum ina ngoodi si tawi neɗɗo mankirama wadde firtinde tawno tubakoɓe kamɓe ɓe janggu kala gueɗal hen ɓe janggu ɓe jogani ɗum inde ɓe bitti ɗum ɓe haaɓe paami hol dose muɗum holɗo ɗum fotata wawde naatɗe e neɗɗo ha o wawa heɓde hoore muɗum jiida e hono meɗen yimɓe ɓe ganduɗa tan ko siroɓe tan ko unoɓe tan ko joguiɓe ɗaɗi mumen wadde firti diji du to banggue leggal nafoore muɗum ene yaaji nafoore leggal ene yaaji kono emin jiiɗi andude beele aron ngal ɗo gandal walla holɗo ndewɗa ha ganduɗa ɗeɗo leɗɗe foof ha ganduɗa nafoore mumen aɗa wawa tigui rigui ha joni hutorade e hutorde hen yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma foɓɓe ɗum wawde hutorade eyyi aɗa andi si en kaali to banggue leggal mi wima nane ceerno Mactar jeeya ko Tamba koye nder ɓundu si wiyama ɓundu enen fof eɗen gandi ɓundu ko andira hanki o haysi neɗɗo yahani si neɗɗo sohli haaju kumtotoɗo ni to banggue haaju ko wayno longal jawdi walla to banggue kulhuli laamu walla to banggue safara walla to banggue ɗannangal wiyete ko ya ɓundu lootoyo ɓundu wadde noon firti toon to amen to ko leɗɗe goni toon leɗɗe ɗe ko ardi foof alhamdulillah mawɓe men wonnoɓe toon ɓe jinnaɓe men e taniraɓe mamiraɓe meɗen ɓe kutortono ko leɗɗe ɓe cafriranno yimɓe ko leɗɗe ɓe lotiranno yimɓe ko leɗɗe ɓe leletono koye leɗɗe wadde so tawi woni en gatti to banggue min eɗen mbawi wiide enen ko en tawɓe gandal leɗɗe nde tawno to banggue hay so tawi eɗen diwta ɗum to banggue wiyede hinde naggam rerne enen koye hinde wiyetede fulaɓe nde ko hen jeeyaɗen si wiyama pulajo enen fof eɗen gandi pulajo to banggue ɗaɗol to banggue condi beldi to banggue lootade to banggue ñawdagal e uditare wadde eɗen mbawi wiyande uul e ñaan woodi uul e ñaan fof ko fulaɓe goni hen wadde firti enen eɗen mbawi wiide seeɗa kal joguiɗen kal tawɗen ɗum koye juuɗe jinnaɓe meɗen hayso tawi wonko janggoyane
seydi kumen noon tigi rigui ɗum noon ko gandal donangal fulɓe ne kewi wiide kala ko ronaka tiiɗani ɗum noon en gartoyi to ngol ɗon konngol ngol gandanɗa hoorema ngono fulɓe mbiyata hande beele won lekki walla won leɗɗe ɗe mbawɗa arande min kalana men kiiɗo lekki kalana min kadi holko ki safrata e nder oɗon tuma bandiraɓe mbawa famde ɓe mbawa teskade ne tawno ko yooɗi ala e daranam eyi aɗa andi Dj Dow miɗo heewi wiide neɗɗo kala ko yiɗi gollude yo eto andude ɗum andude ɗum noon ko wittande ɗum andude ɗum ko jangude ɗum andude ɗum ko rewidade ɗum andude ɗum kadi ko yidde ɗum fonkude ɗum to bange enen fulaaɓe ina gandira gueɗe tan ɗe ganduɗa hay si tawi woni ko boomel mumen tan tosokel ngel garɗa tan namdiɗa ɗum ɗin ɗon rafiji ina wawi haalandema holɗi rafiji woni rafi biyeteɗo fero minen fulaaɓe mbiyata fero tubako ɓe mbiyata imorit e rafi biyeteɗo kaliya woni ɓuɓri e rafi biyeteɗo sanja e rafi biyeteɗo ɗowdi kadi ɗiɗo rafiji nayyi ɗiɗo bani adama fof kala innama ade mo jiiɗa ina wonde ɗiɗo rafiji neɗɗo jibintinte ɗiɗo rafiji kadi ɗi wona cellaɓe e morit kaliya ɗowdi sanja ɗiɗo rafiji wona cellaɓe koni ɗowdi woni jiilol futankoɓe mbiyata jiilol teskoɗa ina famɗi mbo yiiletake ina famɗi mbo guite mo neɓɓitta ina famɗi mbo islata ina famɗi mbo dande muɗum mbo maɓɓetake wadde ɗo ko sanja woni ɗo ina famɗi kala hande mo namdiɗa e banggue société e banggue cukalel e guurel e ko way noon debbo e gorko heewi jambitandema to banggue ko wiyete to banggue affaire ko wiyete ƴiƴam walla ƴiƴam to banggue rewɓe ellotoɓe ta ƴiƴam ɗam e ellaji ɗi ndewani noon wat ɗum ko kaliya ɓalejo waɗata ɗum wadde firti so tawi woni jaggui neɗɗo o holno waɗata mbo ɗum en garoyade muɗum wadde so tawi woni to banggue leɗɗe cafroje muɗum ɗe ɗen ɗon refɗe pulajo fof mbo namdiɗa ɗum holko safrata leggal ko wiyete fero woni émorite walla ko wiyete kaliya woni ɓuɓri walla ko wiyete ɗowdi ɓe mbiya ɗum jiilol walla ko wiyete sanja ɓe mbiya ɗum dokkum siti walla ɓe mbiya ɗum zinusite woni tubakoɓe donc ɗo ɗeɗo leɗɗe walla ɗiɗo rafiji fulaaɓe ena gandi ɗi wadde so tawi fulaaɓe gandi ɗi tan min koye fulaaɓe jeyami tan mboɗo andi ɗiɗo rafiji nayyi ɗi ganduɗa machallah tabarikalla leƴƴi muɗum cafroje muɗum beele kiɗon lekki ki wawa sattere nder ɗum bandiraɓe ganda walla so tawi neɗɗo o hay sino andi lekki ki won secret goto jaaɗo e lekki walla eyi aɗa andi seydi kume neɗɗo kala ko ɗaɓɓata mi wima ɗum nane yo jaɓan tampande ɗum nde tawno hunde ko ma wonda e barke hanki o mawɓe men nde tawno hanki sa yi gande ɗe laati ɗe goni gande ɗe ɗe kala ko mbaɗɗa hen yiye ko ardi fo ɗe ndewneteno e lawol hanki minen mawɓe amen ɓe janginta ɓiɗɗo muɗum ko gila nde jommum woni cukalel so tawi Dj Dow ari toon wonko sohli mbiyata tan ko ɓinguel mum Sambajo walla Dembajo walla Afo walla Hawa walla Penda yo ya siro e lekki naggam mi kollata ɓinguel ngel Penda walla Samba ko si lekki ki sirete ko ñalawma naggam ki sirdete ko ni ki lirdete ko ni ki unirte ko ni en donc cukalel ngel guila ɗon koye jangde ngel woni wona wadde so yeehi ha ngel mawni hankkadi ngel yettima ƴoƴƴe a yiiɗi rokkude ngel gandal ngal cafrirannoɗa walla ngal lotirannoɗa kewɗa ko yaadude maggel to banggue ladde kolla ngel mbiya lekki kiiɗo naggam ki duuki ko ɗum ɗo hutorte kiiɗo jooyi ko ɗum ɗo hutorte kiiɗo ɗooki ko ɗum ɗo hutorte kiiɗo keeleli ko ɗum ɗo hutorte kiiɗo bani ko ɗum ɗo hutorte wadde jangguina ɗum leɗɗe ɗe tawi koto bangte laamu longal to banggue leɗɗe mum laamu ina ngoodi so tawi kadi koto banggue jawdi daridi woni beyi e baali e nayyi ɗum kadi leɗɗe mum ina ngoodi jangguinagel cukalel ngel tawi kadi koto banggue safaruji kolla ɗum fero ngo nanta yimɓe ina jambita ngo ko kiiɗo lekki ɗaɗol muɗum walla ko sévre muɗum anda lekki ki anda haako ko anda ɗum woni taki hanki o hayso neɗɗo rokkima leɗɗe ala gabi nde tawno neɗɗo o ina andi gila nden hande sa yi hande caɗele ɗe keewi Dj Dow kala mo jiiɗa ko liggotoɗo kala mo jiiɗa ko gando kala mo jiiɗa ina waɗa publicité hoore muɗum e beele tawete ko ɗaɓɓete ko beele ko wiyata ko ko ɗum woni mum ɗo kadi ko namnal ko heddi ko noon to batte sirlidde ɗum ma en garoy rokkoyde yimɓe yoga hen e leɗɗe kono noon wonko ganduɗa saɗa haalana ɗum yimɓe ɓe yo taw haɗa haalane ɓe ɗaɗol ngol haɗa haalane ɓe kadi ɓernde nde haɗa haalane ɓe hoore nde nde tawno si wona ɗum tan jalluɓe nanat ɗo haɗa haala lekkinam tan doga jaa mbiya koni ceernajo o wino ta wona noon yarata wadde firti wonde ko hay sino so tawi jomum andi lekki ki il faut ko anda holko lekki ki yadata merci
holno lekki ki feƴƴete holno ki lirdete e hol sanga tigi rigi no ki yarete ɗum ɗo fof nani hen wadde noon firti wonde ko gandal neɗɗo kala ka andana ko humam binno gonata e mum te hunde fof ene jogui jeyɓi ɗum ne hadirti hen kono noon en ƴeewi hande e nder ngal ɗo ñallal hewɓe ene mbiya wonde ko spécialiste uji walla ne jaari ɗo banggue leɗɗe kono noon hewɓe so tawi natodiri e mabɓe rafiji mumen kewi ko ɓeydade hande oɗon funti beele ala ko teppi e nder golle moon ceerno Moutar ɗum ina foti yewtede nde tawno kala ko jiiɗa heewi caɗele keewa e mum kala ko jiiɗa heewi caɗele keewa e mum hande mecce ɗe ko ɗe ɗaɓɓirɗe wona daroranɗe pour haajuji yimɓe ɗi walla goƴaji yimɓe ɗi ɗo kadi ko ma yimɓe paamaɗo kadi wonɗo ella woni ella ina woni e seerenɓe heen won heen mi wiyani seerenɓe fowde ko won heen e seerenɓe woni yoga heen yon yoga heen wona fulfo jaari wona fulɓe ko yoga he seerenɓe yoga he annduɓe mi wiyani annduɓe fof nana e maɓɓe kono kadi nana e aroɓe e maɓɓe kamɓe ɓen hanki a heewano yiide neɗɗo ɗo wakki sakkos muɗum no yeehi ina yiiloyo almuɓe ɗannal ngal hanki ceerno alano gando hanki gando tawoyteno minen hanki to amen to won mamiraɓe amen walla jinnaɓe amen pour naata tamba tiiru ko hunde sattude tawno won gande jaɓata laamede won gande jaɓata wonde ɗo laamu woni won gande jaɓata laamede won gande jaɓata wonde ɗo laamu woni buuba nani ɗo ko ma ande ayi ko ɗum saahaji somi tawi wiyama neɗɗo woni e ndir tiiru i jogui jalang mi jalat mi tawno jalang laametake caggal Allah jalang laametake koni jalang ko yimɓe ɓe nanta ɗo mbiya jalang kaari ko jalang jogui waɗa ga naggam men wona gonga ko fenade jalang laamu wa so wona Allah ala ko wawi laamade jalang ñande jottiɗa jalang tigui tigui andat ko ɗum woni jalang wonta e nder laamu ɗo woni teni ɗo woni jalang wonta hen wonta e Dakar wonta e fira jalam holno pirtata jalam ma en garo he ma en garo waaw famde aɗa andi aɗa noon sernaɓe deux fois kamɓe ɓe jubbot tan ɓe jaɓata haalde hunde ɗo fo ala mami sernano e bandiraɓe nde tawno namde mum kewɗe na gara e meɗen wonto mbannomi yewtere waji goɗɗo yiiɗi yomi yañno e nden ɗon yewtere voilà donc so tawi woni en kaari to banggue aroɓe ɓe hanki mi wima minen to amen to heewani ɗo neɗɗo haɓɓi bataji muɗum nana yiilo tengte minen fulaɓe ɗum ko dande am dow kawra tan e pulajo ceerno pulajo tan jaati bakko ɗo sakko mum ina ari Dakar walla ne yeehi leyɗele walla ɗum heewani aduna o koko wayli saabu hoɗum woni dalilu muɗum hanki neɗɗo so tawi ari ema kala haaju mon jiɗɗa ina jogui leggal muɗum suwa ko rafi suwa ko ɗannal ngal kayitaji ɗaɓɓere kayitaji suwa ko ɗannal ngal suwa ko ɗum wawi wonde foof joni hanki so tawi woni ari Dijeju e amen toon kewɗa ko jagguede nangueɗa i waɗi cuuɗi tan jippinteɗi waɗi kurle ɗe ko toon pelɗe ɗe pewnete walla toon kore ɗe pewnete sa ari tan balɗe 15 haɗa lelna haɗa loote balɗe 15 lelnane loote haɗa loote haɗa naɓe ko foti ko felgo fongo nawrotego ladde jomon ceerno fofantama felgo muɗum tan nawma ladde lootoyoɗa toon waɗantama ko ha hempiɗa woppinma accuma jaaha joni noon ko ɗum taki gueɗe ɗe jarano no foti yarude ni hen hande almudo noddanma ɗo téléphone wima ceerno komi keñiɗo somi ari to ma noon ko jinmi tan komi ñallata ha kikiɗe mi hirda ene tawa an ceerno haɗa andi ko kokkata ɗum ko wona noon foti yarude wadde sa rokki ɗum gueɗe ɗiɗi gueɗe tati ko fonno waɗirede par ñalawma ko fonno waɗirede par jonte ɗiɗi waɗire e ñalawma goto ko téléphone aji ceerno holno mbiɗami holno mbaɗiranmi jiiɓidira golle ɗe jomum wooda hen ko wiya yo wat ta wona noon waɗa to wonano foti wonane wirano yo wat kadi lekki kala taccatki maayo ina jogui sirlu baɗeteɗo hen lekki taccoki maayo par exemple gonɗo hande caggal leydi lekki toon Mauritanie walla jaaho France ena rewa e nokkuji ko ma jagoɗa sirlu waɗa couvert lekki ki si wona ɗum ki sompat gila ɗo ki immiɗo jungo maɗo ki bonat barke ɗe keddotoɗo maɗo yaha tan ko loote ɗum taki mi yiyani mi loototo ha tampa ala ko yiyata par ce que barke ɗe jaaha nan keddi ɗon ɗo e nder Dakar hande wona ruttuɗon wonɗo neɗɗo neldete lekki ki alay sago joom lekki ki waɗa hen sirlu wona mbo kala andi ɗum ne barke lekki gi wawa yaadora hen wano comme no jooɗiɗa ɗo ni mbaɗirana ni si wona ɗum ko inde tan haɗa looto kono ala ko jiyata sa yi e nder 999 ɓe fof mbiyata komi lootima to de mi waɗi ni ko noon yarata no foti yarude par ce que hay ɗo e nder Dakar saɗa naata ɗo wonno poɗɗa ɓornorade sa yettima ɗo tan sa ardani noon poɗɗa ɓornade kala ko ligguiɗa ɗo jabotako Dakar barñi ɗo dewoɗo korosoma jam ñaɗo fof andi sirlu muɗum
gonɗo Mauritanie Nouadhibou fof ina andi won certaine won gueɗe won ko jaɓata ɗo ko ma neɗɗo anda ɗo lekki fof immotoki ɗo ina yaha e avion ŋaji ina sora ɗo ina sorto won hen ɓe laaɓani won hen ɓe ganduɗa ko tunɓe won hen nokkuji goɗɗi ɗo rewata ɗum ɗo fof si lakasuji ma leɗɗe conele ma ndewi ɗo ala ko waɗi couvert pour woto sompin ɗum yettoto tan koye dow inde ɗum firti wonde wona jeeyowo lekki fof andi nafoore lekki wadde ala aɗa wawi andude inde lekki ji taw anda nafoore ta anda barke de ta anda barke de jokku wadde ɗo ko ma faame ɗo kadi ko ma ande e aroɓe ɓe joni noon so tawi woni neɗɗo o hanki mawɓe men ɓen si neɗɗo addino haaju ɓe jogotono ko tiiɗalla haaju o holno Allah humtirta haaju o wona yoɓe dañ kalis jawmon tan gasi kamɓe ɓe jogui goƴa tan ko beele o dañal ngoɗo poste ngo hollimi o beele o ma sellu beele o ma dañ kayitaji beele o ma sis beele o nde haare nde haɓetede beele ma fool hanki ko ɗo mawɓe meɗen fulɓe ko ɗo woni ɗo ɓe kaɓotono wadde kala no fonno yaarude e no ɓe ponno liggorade ko noon ɓe liggoranno ɗum par ce que hande so tawi ari e am ko jawdi jiɗɗa jawdi tan jiɗɗa joni minen to mawɓe amin fulɓe hanki sa arino hen won hen joni ko jawdi darini jiɗɗa leggal mum e woodi ɗo gimmotoɗa haɗa asoya leggal ngal ɗo koɗo o nanto galle ma ɗo gimmotoɗa haɗa asoya ngal ɗo haɗa tesko ha gasangal ha garta haɗa tesko mbo kawrata haɗa tesko nde gartata nde gunata ngal nde e nde duftotoɗa ngal ɗon janggata ko mbaɗantamba ko jaabimata siwa mbollodde kadi hunde so tawi aɗa waɗa ɗum alay saago nandida hen a wawa wiide wonde aɗa waɗana neɗɗo lekki ɓayre tawa ana ɓaydani e majjum a wawa wiide wonde aɗa waɗana neɗɗo lekki arjigui tawa an so tawi neɗɗo yima tan jaw ko sadaka handintuma eyi ɗum ne kadi ɗeɗon gueɗe il faut ganden ɗum il faut pamen ɗum no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi mboɗa andi en gartat kono noon alay saago won wonɓe ɗo henno ene jeeɓa en en direct ene jiiɗi andude adresse o adresse o eɓe jiiɗi ɗum andude ceerno Moutar Ba wona tan e nder leydi men Sénégal wona tan toon to Mauritanie e ley ceerno Moutar Ba ene yilli leyɗele kewɗe e nder Afrique alhamdulillahi Dj Dow min Allah waɗimi tan ko neɗɗo jahowo nde tawno caacoro ɗo ɗo jibinami caacoro aynaɓe en calminiɓe kamɓe fof wonɓe Espagne ɓe Bembum Kumbaylen eɓe gandimi min gila ƴeesimi tan nden mi wujittono nden miɗo yaada jinnaɗam o min nenam ko liggotonoɗo gorgolam kon belnoɗo lekki saha makko nden sa ari gurel muɗo kala mbo lootaki lekki tamma wiyata ala lootaki kalanmi koye men ɗum aduna fof no andi ɗum almuɓe makko ha hanna barkinoro sababu makko nden nene amen si ene yaltanno min mi wujjittono mi ƴettanno comci am mi soomaɗi e nder sakkos e nder sawdu nene amen nene hewno wiide yomi duusir ɗum saret mi duusa ɗum ha Tamba mi yetto mi wiya ɗum hacca nene koye yawtoroɓe wiya mi addani comci wiya comci ɗi nana e nder sac min année 94 puɗɗimi yaltude ya jam mi watta kuudetande tawimi ko base marawde nde watta Dawda Diawara kuudetande ɗum tawimi koye nder Gambie wadde gila nden min Dj ko e yaaduji tan gonnomi e yaaduji ɗi kadi ko wittuji par ce que nden yeyno ha ari waktu nden kala nde yi ha ari nokku wiyete sukaɓe giƴiraɓe am ɓe garanno ko namnade beele min ceeɗoyta walla beele min duumoyta walla beele min dabboyta min mi yalti law kadi yo yimɓe ɓe paam min ɓooyi ko mbattumi hebde haalis nanude posam ta kadi komi liggani hooram par ce que année 95 ha 96 ha 97 nden miɗo liggo miɗo ayna nden hebde ujunaji jeetati weeɓani ujunaji jeetati hebde ɗum CFA weeɓani min mi liggotono ɗum mi adda mi totta nenam nden ina wuuri donc gila nden min puɗɗimi wawde heɓande hoore am haalis anduɓen ɓe e wuro ngo kalanɓe ngo wonno koye kalisen ko en télé a radio aduna fof no heeɗi en eɓe gandi ɗum mi haalta ɗo pour yidde tinede walla no mboɗanndi wadde firti tan mi yeehi e leyɗele kewɗe mi yeehi ko wayno Gambie en ko wayno hono Mali en ko wayno Burkina en Benin en Nigéria en Sierra Leone en Guinée Conakry en par ce que joom suudam jeewo ko Guinée najo donc en jeeyi toon en mbaɗi boowe par ce que boowe eɗen nananno toon fulɓe Fuuta joguinoɓe ko wayno korte en ɓe joguinoɓe gande bonɗe tawno Guinée jogui nokkuji ɗi ganduɗa ko toon anduɓe ɓe ɓuuri wonde woni bowankoɓe ɓe fulɓe Fuuta pullo Fuuta mo jiiɗa daɓɓo rento mbo kala pullo Fuuta mo jiiɗa daɓɓo toso ko boɗejo tosokel woni tungude mo jiiɗa woni tungude fo bowan ko bowanke kala ko wawa kam mi jogui ko habtortama bobo renode ɓen ko noon wadde mi yeehi to maɓɓe janggoyde gande maɓɓe mi yeehi hay e Mali janggoyde e nokku biyeteɗo Fello Tamba Wura ngon nana winda e taari ngon woni ko keñe ba
ɗum ko diwan kay sa naati toon welo yahata toon oto yahata toon saɗa yahata toon arata ɗo wiite keña keña ba joɓa neɗɗo ceppon gila 5 heures de matin ha 6 heures de matin oɗon ngabba fello Tamba wura toon ko tandankoɓe goni toon kala mo jiiɗa teppere muɗum ko ni foti ɓe ɓornota ko paɗe ɓen jogui jalangeji ɗi kalannomi haala muɗum nane to banggue toon wadde ɓenne ko toon goni mi yeehi wittoyde toon ƴewde koɓe jogui ko holno ɗum wayi nde gimbitimi toon talitimi nanmi Bamako Kolokani hakkude Kolokani e Bamako 40 kilométre natomi toon par ce que won nokku goto nan wiyeteno Ibil jalan goto nan ɗon jaami to makko waɗoyde witto e makko gimmitimi gartumi diwan kayo jaami to wiyete Kaliñor gondumi mawɗo goto no wiye Guiya nden ko mawɗo ñaɗɗo wiye Guiya Ba nden o jogotono alado o mocca alado ndo jiya alado ndu foofa alado ndu foofa jiya alado ndu no foofa mi wondi e makko lebbi tati mboɗo jangga e makko Guiya no jogui alhaali muɗum alado ndu mbiɗa jogui no gande goni de donc noon ko ɗum tagi saaji o si tawi woni yimɓeɓe mbi gandal wodani walla wonno yimɓeɓe cikkata hunde a janggat wonko tawɗen e jinnaɓe kono wonko bittoyɗen e gande woɓɓe ko ɗum taki min gueɗe kewɗe miɗo yiya ɗo miɗo nana ɗo hawata kam par ce que ala ko neɗɗo wawi wadde hen komi anda si tawi mi yiyima gandal liggortoɗa ko gandal miɗa andi so liggortoɗa ko batuta miɗa andi liggortoɗa ko ñangui miɗa andi liggortoɗa ko gandal haqiqa mboɗa andi ɗum joni firti wonde ko ceerno Matar caggal lekki ki won gande goɗɗe ɗe o andi ɗe o witti ɗe o wili omo jogui ɗum hoore makko ɗum ne kadi est ce que ɗa wawi artande ni alhamdulillah ko mbimami ko nde tawno gandal ko Allah jeeyi ɗum gande ene jaaji dije ɗum ɗum taki neɗɗo yiiloyade ɗaɓɓa gandal no hunde wande fayida par ce que janggo wasa bettudema saabu ko wiyete korte ko wiyete cenke ɗum ɗo foof ko gande nde kewɗen nande wi kaari fiɗama ɗo kaari lattama ɗo kaari de ko kortaɗo kaari de naggami naggam hewno nanɗen kala mo nanɗen e jogui korte mbiyeten ko bambarankoɓe kortata e fulɓe Fouta ko bambaranke pullo Fouta jogui ko wiyete to banggue cenke donc ɗum kadi holno ɗum wayi holno ɗen cenke mba holno kortirte ɗum kadi en gondi e yimɓe mum janguɓe mum ɓe jangguinani en de kono en jii eyyi ɓe jangguinani en kono en jii no waɗirte nde tawno saɗa weddo korte bawɗum tigui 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 sene weddo waɗi ko façon ngaji waɗi hen mo ganduɗa on ɗon si yettima heewani waddude e neɗɗo balɗe tati sanko tan sa weddima a dartoto par ce que a weddota ko korte delloɗa a wertoto ha yaaha arta par ce que artat si arti si memi jommon taɗi moddi ƴiƴam natta ɗo kufayel ngel joguiɗa ɗum ɗon kuɓɓa kaɓɓa sa wirlima artat ɗon kadi artat par ce que yarata ko hendu ɗum woni korte woni korte waɗi cenke waɗi piɗe waɗi ɗo jomum wawi wonde foof ɗum kala ɗo wawɗa wonde aduna e nder si juuti hay siko ɗo e Amérique juuti ɓurata 30 minutes ta arti yeehi waɗi ko watta ko arti hendu yadata yaad arta si arti si memi sene memo jomum yiyata wonde ala yiyata watanno ko ñuñu finma walla ko ñaaku tan ari dey tan woɓɓe a yiyat saaji tan ñaaku naata e nden nokku maɓɓe tan waɗa ɗon maraka deytali tan taw ko noon ardata fiiɗa jomum tan rutto han kadi jeyata jooma ɗum ɗon foof en betti ɗum e joom yimɓe ɓe ha ganduɗen holno waɗirte nde tawno neɗɗo gandal a andat ɗum haysi bama andi jiji dow si tawi a janggani ɗum e juuɗe bama o hollanima o wittanima mo wittani wilata ɗum noon alay sago gara yimɓe ɓe ne ɗomɗa e hebde tonggode nde alay sago garta e tonggode nde numéro ma téléphone hande so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirde ma so tawi koto sengo WhatsApp walla so tawi koto appel direct hol yon numéro yimɓe ɓe mbaɗata composé mbawa hebdema e hol sangane ɓurata wawde heɓade eyi min kay to batte ɗo hande Dakar gonmi koɗo wiyete croisement Cambrel natirde Dalil Fort tan ɗo résident goto nan ɗo wi résident Ancha ko ɗon woni ɗo gonɗen adresse men numéro téléphone nan ɗon wawa mi yiyama mambo yaltoy noon watta ko si neɗɗo yiiɗi jokkodirde men ko numéro goto joguimi haal ɗum en direct mbaɗata ko 77 walla mbaɗa 00 221 woni indicatif leydi Sénégal 00 221 eyyi 77 173 72 43 tigi numéro o mono numéro téléphone meɗen mo ganduɗa 77 173 173 72 73 43 ko WhatsApp ko appel normal kadi o ñefetake 24/24 sir mi ala numéro goɗɗo o numéro woni numéro ceerno Mactar Ba mo gandanɗa hoore ma hande ko Tambacounda innitorto kono ko Pulago kala innitorto ceerno Mactar Ba haade men yaade hakkude ma
e pulagu e jokkodiral ma e guindiyankoɓe ne tawno hande so tawi aɗa haala ɗo haala banggue ceernagal e nder oɗon tuma hewɓe cikkata wonde guindiyankagal ngal ala ɗon kono eɗen mbawi wiide guindiyankagal ngal koko fuddi e ceernagal ngal ɗonne kadi holne mbawata artande hen yimɓe ne tawno joɗo foof ka pindinɗo ka tindinɗo ka jirtinɗo ka kirjinɗo e nder oɗon fanno. eyi ko alhamdulillah aɗa andi ko wiyete guindiyankagal ɗum Allah addat ɗum tan. Guindiyankagal firo muɗum ko yidde tawa guindi mum andude holko guindi mum handi holko guindi muɗum yiɗi so tawi a tawi guindi ma ko wiyete to banggue jangde ina manki hen daroɗa so tawi woni a tawi guindi ma ina manki ko wiyete to banggue mecce guetoɗa sukaɓe mum jangga mecce mbawa mecce so tawi koto banggue ko wiyete to banggue ɓamtare walla koto banggue ko wiyete basal no duumi hen daroɗa riwtude ngal ɗon basal immoɗon ha guindi ma wawa firtade nde tawno leñol wawa ɓamtade gaga ɗongol janggani leñol wawa ɓamtade gaga ɗongol wittani walla ɗongol rendani walla ɗongol wonani jogingol ko wiyete to banggue mecce alhamdulillah e nder jilluɗi cifanima mbiɗo nani ɗi wonno mi yeehi leyɗele certuɗe mi yeehi nokkuji kewɗi dije dow kadi komi neɗɗo jaaruɗo ko wiyete to banggue koyngal avant mboɗo jogo passeport carte d'identité ha mboɗo watta yarude to banggue diwoje e werlaji komi jaaruɗo to banggue less e banggue less mo jaaɗini nokkuji ɗi tawiten hen ko yimɓeɓe ina ndenti leƴƴi goɗɗi ɗi tawiten ko yimɓeɓe ene ɓamti to banggue dañal eɓe ɓamti to banggue jangde eɓe ɓamti to banggue fofof donc si en gatti ɗum ɗo wuuro men ɗo e wuuro men ngo ganduɗa ɗo meɗen ɗo jiɗeten enenne wuuro ngo ko yongo wanon yongo rendu yongo janggu yongo jogo mecce yongo firtu yongo ɗanno ngo daña yongo artir e nder muɗum tigi wadde neɗɗo baɗo ni tan alhamdulillah ma teske ko ɗum taki min nden ɓe mbiyanno hanki min komi neɗɗo mo ganduɗa jiɗɗo jaam min ko joni tan battumi ñaddini kono min alhamdulillah kala ko wiyeteno fitina min mi yiɗano ɗum nde tawno jinnomi ko yo yimɓe ndentu jinnomi ko yo yimɓe kawruden ɗum taki noon sa fof ɗo joɗodimi e guiƴiraɓem kalannomi tan ko holno min mbaɗata hamin mbaɗa hunde holno min mbaɗata hamin jaara yeeso holno min mbaɗata haminene min jaada e nokkuji leyɗele ɗe jiimi ene ɓamti to banggue jangde walla to banggue ko wiyete to banggue karallagal walla to banggue mecce wadde ɗum woni noon ene yaaha nden téléji ngala kewani radio ji kewani nden haalde weeɓani ɗum woni nden kala ɗo dental ari alhamdulillah ɓe mbiyatno kam ko muttara haal nden kala kadi ɗaɓɓoyannoɗo ina hewno debbo tawi ko sunna e farilla ina wino jaade e makko nde tawno min mbiɗa joguino maniére Allah no rokkuno en hen wune alhamdulillah sen jaadino e neɗɗo tan eɗen kewno hebde sababu eɗen jogui to peeje mum no mbatten ha joomum wawa arde e nder nokkuji ɗi wadde ɗo hankkadi teska si rendo rendi wiyete ko muttar ar haal si rendo rendi wiyete ko muttar ar ha radio ji mbatti ar mbattuɗen dillu mbattuɗen heɗade radio ji mbattuɗen heɗade téléji kala radio ngo keɗiɗen nanɗen hen ko ganduɗa heɗen poti wawde haala kaalen sen keɗima hen nodden mbawen haalde enenne holno leñol ngol fotta wade ɓamtorade joguiɗen ɗan ɗon kiral joguiɗen ngol ɗon jingol ɗum taki hankkadi alhamdulillah gendiyankoɓe mawɓe ɓe jinnaɓe ɓe teski en e nder ɗum teski en koyen yiɗɓe leñol ngol koyen yiɗɓe ɗemgal ngal koyen yiɗɓe jangde nde hantin ɓe mbatti ewide ene radio ji mbatti ewide ene téléji ɓe mbatti yadude men ɓe mbatti hantin somde men e sera e mabɓe wadde somi wondi e mabɓe so tawi woni haala ari kamɓe ne ɓe dokkami hen konngol wadde ɗum woni ko yehi hankadi ha yettiɗen alhamdulillah ha hono mon en waaɓe no hono mon en waaɓe no hono mon nde tawno ene fof ndendi darde nde ndendi gollal ngal ha enen kala mbawɗen hande yitodirde ɗo en noon tigui rigui ne tawno ko nafa yetti gurɗo ko nafoyata mayɗo ko nafa yonata ɗaniɗo kono so neɗɗo nefara naflata ko kañum e dammol foof ɗon mbimi hay dammol ɓuuri mo ne tawno dammol so hammini hay sere ñaame ko neɗɗo ñametake yartaki sohla e makko tan ko golle balle ɗum tagui so tawi neɗɗo darima e jallugol cagatagal tan ene foti gollade gam janggo e jaam so tawi o suuɗimo leppi leydi omo ɗacci cimtoli noon fulɓe kewi wiide nde haadirta nena ɗum noon ceerno Moutar mboɗo andi kam ko heewi en kaali ɗum ɗo ko heewi en jankima ɗum ɗo kono noon mboɗo andi tan ngal ɗo namdal kam alay saago namnoɗen ɗum ɗon beele tigui rigui yimɓeɓe aussi ene mbawa ɗum famde ene mbawa ɗum humpitade ene mbawa ɗaccude hen hakkillaji mumen no fewi no fewi hande so tawi en gartiɗo banggue leɗɗe hewɓe kewi dogante koye hôpital uji he ne tawno gam nane ɓe kalɗen ɓe sayseɓe ɓe ganduɗa hoorema wiyoɓe hande ko kañumen goni sernaɓe ko kañumen mbawi ko kañumen tan kumpiti e nder oɗon tuma
kono noon en gartat seeɗa illi hannde renɗo men ene ɗiɗi yawde seerenɓe men ɓe jogii ɗen haa ko nganndanɗaa hoore makko yaltoɓe téléji walla yaltoɓe e radio ji ene gitta hirgeji tuuma ene pawa ɗum e dow woɗɓe walla ne joofondira e sernaɓe wonɓe ne haadirta hena ko ɓen ɓuri doganeede e ndeer on tuma en jii ko ɓooyani ko on ceerno gooto jaltunoɗo wi wonde ma feej gueejo hay ko nandi hen ɗum ɗon fof en jii waɗi ɗo polémique kewɗo ne haadirta hena hannde beele wona ɗum hulɓinta yimɓe ɓe hay dogande tigui ga joni sernaɓe ɓe ceerno biyowo ko ceerno o bawɗo o kumpitiɗo o holno foti siforade eyi aɗa anndi renndo ngo tengti nder leydi Sénégal ko leydi welndi tawno si tawi woni leydi ndi ngannduɗaa neɗɗo kala ko wela haalat kala ko wela gollat kala no wela ko waɗat comportement donc ndi leydi haalde mayri wona hunde wemde ko heddi ko aɗa anndi ganndo fulɓe mbiyanno ganndo tigi tigi heewta haala noon mawɓe mbiyanno wayno mani ko mamin portuma ya ganndo heewata haala ganndo heewata no wadde commentaire kadi neɗɗo ala ko waawi wata neɗɗo wi ene waawi neɗɗo fotani noddu yimɓe e dow mbawdi tawno mbawdi ko jomiraɗo jeeyi neɗɗo sabin binat tan aywa ko heddi ko noon